Abou baydi wele haaldete moon ene sammina denndaangal jalɓe fof inde mum e yettere mum emin bismo hoɓɓe arɓe ɗo fof kala tan mbawi ummiraade ko haalete fof ni heewi mais min juutnotako hen sabu minen lawɓe dial min dañi komin mbasori sabu Allah rokki min suwoɓɓe ɓe gona yeri maayo en minen min dañi ko yeri urana en ɗum emin parnoro ɗum komin parnoto kadi ko aɗa fof no weltini min ɗum emin ñaago noon nden fedde yo Allah junɗum ha juutu yo Allah juutu nanno ɗum yeeso par ce que annene fof no juuto hoore muɗum leñol fof no juutono hoore muɗum wona beltidaɗo haala noon mi totta dendam Ibrahima Coumba wawa yaade ko ha ɓuuɗe wettade min beltima e fadde komin dokka gueɗal amin ngal min jeeygal so tawi a wi Dial a wi Gorel Diewu yimɓe tato ɓe a nawdat o ɓooy labbo e ɓooy pullo e Gorel Diewu sa ɓenni ɓen gara sawa labbo gara farko fawru gara bayde arɗo ɓe goni Dial hay subaka hande o aadini hakkude mabɓe so tawi goto mabɓe yo jongguran naggat goɗɗo on ɗum ko fuɗo o ko nana hen ko minen ɓuuri duuɓi amen kono ɗo joni o ko yettere Allah min goni ñalawma o no wawno dawde ɗo o wona ñalawma taniraɓe Gorel Diewu walla wona ñalawma cubalako taw lawɓe ngala hen gueɗal hatta ñalawma o ɓenna kono en jetti Allah e nelaɗo muɗum sabu buuji gooƴi ha endam ɗam ɗo rendi ɗo ha goto heeɓen fodde muɗum nde e so tawi Gorel Diewu haalama wonande diwan ɗo walla wonande ko jooɗi ɗo ko goto hen foof haalama kono noon Abdoulhamad Biya Baydi Mamadou wiiri ni ngo askin ɗo ene wawi temedere nana noon wawi temedere tawa andani goto fof jooɗi ɗo yiifi ene woɗum so tawi on ko ganduɗa e hoore ma ɗum ɗon ko yettere Allah e ñalawmaji ɗi kadi kala na wayatno feewa wayi noon en jittiri ɗum Allah e nela ɗum eɗen ñaago Allah joom baɗe bawɗo baɗo no welira baɗo no hanirdini yo Allah hokku en dañde hono ɗiɗon ñalawmaji taw ñalawmaji juuɗi taw ko enen kala e julɓe eɗen ndendi en ndemeji meɗen eɗen ndendi foof meɗen hay goto e meɗen wawa dañde ko goɗɗon ala kala ko goto e meɗen dañi kañum goɗɗon ndendi so tawi ñalawma o wayni rewɓe worɓe ndendiɗo Allah e nela ɗum e sababu nde Gorel Diewu e sababu nde ɓesgu mum e tanira mum goni juɓɓi ha ɗum ɗo fof daña hen ko haalani heewi kono kadi hono ko jogimi ko goɗɗo kadi yiiɗen hono ɗum ɗon salli ala Mouhamadou dabbiɗiɗen ɗo nana e nder ɓen kanko no yettino konngol ko ɗum tan addimo cumo Diallo addimo ɗo henne o haala inde Diallo fof o haala kadi o yettino konngol ngol o fof o yettinde kankone bisimilla ma Abou. Assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama moni kala inde mum e yettode mum ko Demba Abou Diewu jeyaɗo ɗo to Dial Baba Coumba Kanum Feri jooɗi to wiyete Horndolde min noon jinnaɗam banggue dewol jeeya ko ƴella koye sarɓe ƴella Abou Diewu noon woni babam Abou o jibinimo ko biyeteɗo Baba Coumba e nanalla amen komin sukaɓe noon min noon mbiyeteɓe ko Demba Abou Allah joƴƴini min ko ƴella mami amen o noon nde o feri ga nde o ari ko wuuro ne wiye Horndolde Allah waɗi o dañi to wiyete ƴella to sognajo to dañi sognajo ƴella to noon Allah waɗi o sanki babam yaade e yummum ƴella par ce que yummum babam ko ƴellanke ɗum woni babam jooɗi toon minen min jibina toon min mbiyeten ko Demba Abou min noon woni tokoso mawni amen afo wiyete ko Dooro dewɗo e makko wiyete ko Samba dewɗo hen wiyete ko Moussa hamin jokkodiri noon ko wayno Asa Salli en banggue WhatsApp ha Allah nanni min e taniraɓe Gorel Diewu ɗum Allah addimi ɗo hande annodirde bandiraɓe sehilaɓe kala ko fewani haala he o mbiɗa ñaaga yafuya on jarama bandiraɓe Dial bandiraɓe Ari Funda bandiraɓe Gaye Hayri bandiraɓe Horndolde bandiraɓe Diafane Gabaɓe e bandiraɓe no kettiri e jomɗi baɓe aɗa wassalamu aleykum wa rahmatullah min calmini on salminago diine salminago enɗam e salminago koddigo e caggal yettude Allah kala ko ala sababu moƴƴani
mo yettani sababu kadi wawa yettude Allah enen woni sababu ndeɗo fedde waɗande jokkere en ɗam ko ɓiyen rutti woni miñen cukalel togosel ko kañum miiji fedde nde jibini ko jibini ko foof ha en ɗam wawi jokkodirde oɗo waɗata laabi 4 ko eɗen jaaha puɗɗorinɗon ko ɗo ndewnuɗen hen kay hay ndewɗen hen jal Allah no ari funda hawre corona o waɗi dartiɗen tugginen faade joni sukaɓe enen jahodiri emin jettaɓe kamɓe ardinaɓe ɓe kamɓe sukaɓe wiyaɓe ɓe gon bureau ngo emin jetta Allah emin jettaɓe e darde nde ɗo waɗi saaha goto ene metti yaade ene metti jotodirde ene metti haalde kono kamɓe sukaɓe ɓe e nder wasubuji mabɓe e nder koyɗe mabɓe e nder ballodiral mabɓe saaha fo ɓe jidirat ɓe gurtina en ɗam minen mawɓe komin soggoɓe tan ko kamɓe ɗoyi min ha yettiɗo emin jettiraɓe Allah ngal ɗon on banggue en jooɗima en miijima en tawi juuti Allah kadi yaltinni en sababu goɗɗo sababu o ko sababu Samfarba ari wi ko ɓi leñol ngol ene tambano en fof ɗum noon no tambori ɗum ni Allah tambanamo kan woni ko heddinimo e gueɗe makko ko eɗen jetta Allah eɗen jettamo eɗen jettanamo Allah eɗen jettana Allah koye men nde Allah tagimo waɗi on e nder men nde Allah tagimo ittimen e nder men waɗi ittimen e nder men nde Allah tagimo artirimo e nder men nde Allah tagimo hokkimo ɓernde yo yiɗ bandi ko no yiɗa kosam makko o yiɗa enɗam makko o daro doye mumen woɗɗi ɓatti fof kanko on ɓatti en omo ɓattini en haqqille makko e ɓernde makko e darde makko yo Allah ɓeydamo sembe ɓeydinamo suturo ɓeydinamo baawal hokkamo kala ko yiɗi e aduna sene nafamo yo Allah hokkuma ɗum e neɗɗo ko gueɗe tati enɗam ma ɗam jiiduɗa enɗam ma koddiɗo e enɗam ma islam mbiɗen keɗen jokka enɗam jokkiten enɗam koye dow gonga fata awanu alal birri wo taqwa seɗen ballodirten koye dow gonga e kulol Allah ko ɗum addi ɗum ha yettiɗo ala e meɗen darneteɗo e place o sikka place o ko kanko jeeyi o andinta place o ko Allah yenma hono ma ene keeɓe leñol he a darnama ɗo janggo sa rewnani laawol emin mbawi dammi gadda hono ma goɗɗo kadi watta birwi ɗum ko gongirantagal e nuuɗal waɗata ɗum so yimɓe gondi no gondirɗen ni seɗen jiiɗi ɓeydade juutde e kala beesinoɗo arta enen fof en gonat e kulol Allah e ballodiral artodirde e ballodiral yiɗodirde e ballodiral nafodirde e ballodiral arodirde e ballodiral goto fof hokka goɗɗon hurum nanguira bande no nanguirɗa hoore maɗa ni so ronki ɗum a ala imanagal a wawa jogade imanu billahi tawa an mbiɗa an ɓuuri bande a ittanta ɗum gueɗal a hettata caggal mum ardutakoma wona gueɗe a hanninan ɗum hen hono ko kanninɗa hoore ma ko a wawa nadde aljanna walla jogade imanagal nannata neɗɗo aljanna alay saago ma jiɗana bande hono ko jiɗanɗa hoore ma ko onon jalnaɓe mi rutto e moɗon mi rutto e hooram holko ɓuuri ɗum ɗo yodde enen jalnaɓe onon jalnaɓe minen jalnaɓe holko ɓuuri ɗum ɗo yodde holko ɓuuri ɗum ɗo fewde nene ma e babam tane debbo e tanam gorko tanira min ɗiɗi worɓe jiidi yumma e baba so tawi en darimi goto fof waɗi lambayel mum banggue guel lambayel yahata lamba jahowo ka ko lamba qirrodirde Allah hokki oɗo mbawka eɗen gandi kanko wawi lewande nduɗo dundu darde mon o lewa ndun dundu Allah hokki goɗɗo mbawka ko kañum lewanta en ndun dundu dokken ɗum lewana en ndun dundu enen fof ketten caggal mum ala ko iwata ñalawma mum ittata ko Allah tan ittata so Allah jonti itti ɗum kañum waɗa sabbuji ɗum noon mbaɗa artira e hooram mbaɗa artira e mon onon kayheɗinaɓe onon ari funnaɓe onon jalnaɓe mbimi ko mbaɗe feere goto fof on darogal goɗɗo on wuuro men ko seeɗa barkinɗo wuuro men so tawi a meetima ɗum funnague e hirnague rewo e worgo ma taw ko wuuro ɓurgo famdude e guure kono so tawi kala ko ene limte e wuuro nanayi wuuro he illa taw enen bondir juuɗe men Allah toñata hay goto Allah addani en oto nawten Allah so hokkima nema ko an artirta o hokkima nema farengo sarɗi mbaɗa sarɗi o
o tabirine ma Allah ne hokka a fanda wiiɓe Allah luɓat ɓe Allah ne luɓa kono Allah ne hokka a fanda so neɗɗo woni e hunde ha maayi o fandini o rontini o fandini o humti hen haajuji o fandini ɓaade noon o duumarako makko o duumarako enen fof gartodiren ƴeewen kala ko foti wonde mbaɗen ɗum hakkude men e koye men e jokkere en ɗam e yiɗodirde goto men fof mawna hen yooɗe hen suuɗo hen reene hen rente hen ittane hen gueɗal enen fof eɗen poti darade nden darde nafere en eɗen jogui anduɓe eɗen jogui alɗuɓe eɗen jogui mawɓe eɗen jogui fofof ɗum eɗen jogui lamɓe Allah addi ɗum fade enen mbaɗen feere enen fof nden beɗe eɗen kisde ɗum beɗe eɗen mbawa moƴƴinde ɗum beɗe eɗen mbawa yaadde ɗum beɗe eɗen mbawa wonde hen neɗɗo goto fof so yiyani goɗɗo on anda wonko manque suudu he so goto fof nanani goɗɗo on anda wonko manque suudu he goto fof fittani muɗum anda wawa yaade gaga goɗɗo on ɗum ko wasiyoma wasiytomi hooraɓe wasiytomi on ko heddi ko eɗen jetta Allah eɗen jetta mawɓe arɓe ɗo ɓe won mawɓe men nan ɗo gaari ene mbawno yaade haajuji men kono wanno leñol ngol ɓuuri mawɗo ko leñol ɓuuri mawnude e mawɗo ɓe mbaɗi ko leñol ngol ɓuuriɓe ɓe gaari ɓe joddima e men kamɓe e tampere mabɓe e golle mabɓe e gueɗe mabɓe fof ɓe gaari ɓe gonde men ɗum noon wassalamu aleykum wa rahmatullah yo Allah hokku en wattu o saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeydi ɗum saaki e wayluɓe men kayitnaɓe noon e men ɗo gaddi mbangu ɓe mbi ko mbangu leñol ɗum noon Abdoul Barka Amadou ɓiɗɗo debbo jaggu mbangu an ɓuuri andude to mbangu yahata wassalamu ceerno baylel en kañumen gaddi mbangu ko mbangu leñol Abdoul Dia ko ɓari ko ɗon woni jagɓe ko an andi no gollotoɗa ɗum mbangu naweɗe foti naweɗe ɗo wona noon hay hunde ko tuup teddugal tan fedde nde en kalani haala goɗɗum eyyi mi salmini on eɗen mbiya de Tidiane o jarama no fewi yo Allah yommo moƴƴere kadi o ɓeydima siftinde en o siftinino en joni cukalel gonguel sababu ngal ɗo dental joni kadi o siftini en baba men Alassane Ousmane darinoɗo e ndeɗo fedde darde tinde kala goto gonnoɗo hen ene andi darde o darino e fedde he ɗum noon eɗen duwo yo Allah yurmomo yaafomo wadda mo e ɗaccaɓe ko heddi ko kadi Allah juuna gurdam mumen eyyi no wirini ngal ɗo dental woni sababu muɗum ko baba Djiby Ousmane mo baba Djiby Ciiwel to Kahaydi ko on uddinno oɗo WhatsApp o windi o wimo waɗa fedde jewɓe o joddino tan komo waɗa fijirde kono Allah watti ɗum gonga nde won noon to Allah to gajate ala toon ɗum woni eɗen jettamo no fewi eɗen duwanomo kala to woni yo Allah ɓamtumo ɓamta dendagal ɓiɓɓe julɓe kala en beltima no fewi Gara Tidiane a jarama assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama min calmini kala dendal gongal ɗo e Dial ari ɗo ko jalnaɓe ari ɗo ko Arafunda naɓe ari fo ko Kahaydi naɓe ko ari ɗo ko foof ko ɗo ummi ko ɗo jeeya eyyi nde wonno noon hunde fof so wiyama yo ruttu no jeeyano mi wiyama ko gueɗel fof yo ruttu no jeeya kuɓeje noon mbaɗi coɗi caggal payi dowrumaji mbi kañumen ko ɗon jeeya minen somin gummima Dial min gariɗo e Kahaydi tanum Saydou Pendowel tanum Mama Samba ɓi Samba Saydou ɓi Samba Mamadou so ari ɗo darima ɗo e Dial so haali ndaw ko foti haalde haali koko jeeyi haali koko foti haalde so jewɓe gumminimi min gummata soɓe darnimi min darnata soɓe lelnimi min lelnata kala toɓe dawi min darnata min ngala ko ɓuuri ɓe min mbawa dañde ko ɓuuri ɓe ko ɗo tan min jiitoto ɗo min ñantoto